Jamaji subidi kumpital hande kadi moyo o moyi en tinti dum en humpitan ko fewndi e ko fani ka der leydi men hande ko tenen 3 avril 2023 men salmini o me wiyon ko sadi gatoli wonono woweri non on newnanay men me watte sokeji mon tobbe de wonden hunorde den Hanki ende alatire 2 avril 2023 wonno ko suba fi ardotodo kenen ten de mojo bere hali pular bawto dum don haray ben toddabe woni ko wadi yewtereji ko ndu woni ko be holli me watte dum e famo mon ka der kumpite men do Sen feƴƴi dum do yewten ko fewti muradi politique din gouvernement leydi lagine din woni ko towni hitoddu ke feli di ko ngudi di webeti haray imorbe ben hella ndi leydi États-Unis ko fewti no transition woni yarude ka der leydi men do ko hondu non kadi woni ko mandini don ministre jo halfinaade ko fewti nabida leydi lagine din e leydi janane den men kalfiyanton dum ka der kumpite men do Sen iwri dum don 3 avril hitande kala ko nyalande heedintinande ko fewti anditugol fewndo be tedda padebe ciwlino ngulamu e de hitande 1984 tippude dum do woni ko men tinde jemaaji wodi ko be holli on jentoto ben ka kumpite men do musibe be heditibe men ko tobbe de wonden hunorde den ni hita woddi to godde go wona ko watti hewre de do en tinde joni firten fensite kumpital Neno ne la misalmenti na ufifoki ntingol kumpite mende, ende asewere ya utunde hore ju gouvernement ndungo premier ministron Dr. Bernard Gumu, wano kwa dirigaral mako hella kasare labe kofi uti watita gol o aerodromo, mana ndeno kureko de arapule njiji poto, ender kunji halu mako woni kwa wadi yeute rejibui, tentini kofi uti harachadu nalkura ngal hella kasare labe, bai woni kwa oholi kofi uti ndumuradu, elisa ya jiwondi ardeja majidi wana yko yejiti dundong, bai tukura wana yko tabiti, edino kelifo, di edeshe woni jionude kura. Bai wonno ko fodi don do e jofude ndu lewru shuwe wonay ko kuranje din tabiti fi ko burini e jentoto do Ousmane Gawal Diallo yetto kongo ngole inde gouvernement on premier ministre holli ko e bakon o holli do wonde madan 3 mois haray connexion o wadi mais connexion wadata ke tun kuranje din buge e der sarande e la ka connexion o wada don haray test ji wadete ndare si fil ji din si kurango ngari dole mun den sunnata ciudi bonnata jawle yimbe be donc haray programme de test no wodi ko si on test do yaay kono ko satti ko woko satti ko hitande lannata haray kurangon tabiti 24h/24h e der labe mali embereng lebe kere donc dum premier ministre on ko holli do si feji do ngare ko di kurangi do men ngabe ne habbi di gawal di habba kundara parce que si hewti labe do rewra leluma jippo gawal continue ha kundara parce que interconnection sous régional on programme donc c'est très important parce que les régions la basse côte kurangi urdo telemele on hewti déjà boké kono iurdo mali embereng on ko on do rewrta labe do continue leluma gawal e kundara Kumpital. Faintinon e der hajugoto on Premier Ministre Dr. Bernard Gumu woni ko webiti don ko fewti fokkintingol di golleji wadugol ndole ngolla wo labe mali jofingol wadugol ndole o kilometre noga e joyi hakkunde labe gawal si feji non e dun don kadi hinno tawda ko fewti wadugol ndole de di prefecture di mali leluma kubia tuge ha hewti gawal e jentoto faintin Ousmane Gawal Diallo fi wadugol fello sitango sino weli be labe be ko be gawal ben buri andude parce que menen ko sido wadi si kambe heba lawol ne tayara ngi mede relie e kono agri par le goudron déjà si dum do wadama hara yugol gawar ala labe c'est 2 heures de temps donc menen buri hajitaade ngol lawol don kono wona dum don tun holli o holli kadi labe mali yemereng dum don kadi ko goudronte o holli kadi préfecture du yogaaji wano kubia wano leluma wano gawal goudronji di fokkita woni avant la fin du mois d'avril la ray o bitimage commune urbaine ji bi andano goudron fokkita woni avant la fin du mois d'avril do donc ko kisang dum don wona wade hôpital Sen iwri do wugoren hewtiren hella kankan ko tawata haray sare labe den kambe hibe fodede ko fewti tabitugol kuram hella kankan to wanano men hollirno nonka kumpite yawtude haray muradi din hinon akkiton fota hakkunde daditi dari en e jemaaji yaltunobe webitugol mettu bernde mudum e di saji yawtude ko fewti cadunal kurangal bayende alatire 2 avril 2023 ko piko puje hewde tedda pade nun ko be policier be gendarme be ha hewtiri force speciale woni ko hewtiri hella kankan ko tawata nonka sayon fewdi do jemaaji den nokkure don hinon ji fota bay ko be hewtiri hanki e alatire den e den nokkure wonno ko be hewtire de galle o wiete do kabine somono goddo e ardina do ko fewti o webitugol mettu bernde mabbe kono be tawano mo kano kure don bay o den do dama ka telephone wonno ko sifiedi ko ngudi do ko pick up je nay force speciale e police woni ko hewtiri ka an e de bimbire kono min harmi ala ka nokkure don la yari ka sare gollugol sonnaajo an on kadi ko wakazalika hari wala ka suudu ton bay ben tedda pade be hewti ka nokkure be landino ko hontomi hodi be holli be suudu andum be yebe bonni ba fangal be na be yaade kalisi yahay dum million sappo e jeetati wonno dum e sako bawto non kadi be jetti guluuji temedde jeetati ko mi wallindinno don e kaydiji ko mi wawata hollude woni ko be wujji be bonnani langalle den bay non be hiyal lambe jettuno kotira wangon be yaade makko men anda konto be nawrimo
mi anda ko sabu hondum be woni arde nangana lan baybe hewtinaali lan convocation ko du woni ko sifi don cabinet somono kasayon fiondi do haray ko tedda pade woni aynu de nokkure den hella kankan baye ni nokkeli natirte di fo hella kankan tedda pade hino dari ton goddo jeyaado den nokkure baye otinda may mudum wonno kanko kadi ko mandine di konguri do hanki hari lan iwru daga fulawa mi tay pick up je yahaade wa support tedda pade dun ko be bere rouge be no dari kana tirgal be faylan jode be pilan dun don ko hunde sattunde baybe pilan mi bonnabe ko du woni ko sifi don mori kamara tippude non e ko tawata kon sukabe ben hino rabbite de kasayon fewdi do buy e mabbe woni ko yalti kasare wadi padal woni ko be nyokondo be amen golla be o site africaguinee.com humpiti general bala samura woni ko wadi rigaral mako hella kankan e haaji goto on non hande de tenere 3 avril 2023 e der batta kuru webi tandu procureur on kasudu nyawirdu kanka woni ko mandini sukabe noge dido fawabe juude ko fewti o webi tugol mettu bernde mabbe ben non hino jokkira ko fewti mo bondirgol haranewna naka bonnugo nokkeli hawtaadi haraybe yubondire horebe ben woni ko be hewdinira hella di ciudi kasirdi fiyo nyaawore mabbe den fokkitu ko du woni ko holli procureur on ado mandinde ko fewti hewtugol de galle o wiyete do cabinet somono wadudun hanki e de alatire ko kanko woni ko yamiri dum muradu wuren kanko tigi dum ko yeso makko woni ko wada hospital yewten ko fewti muradi politique din wanano mi holliri on non katobbe honorde 3 avril 1984 3 avril 2023 hande woni duubi cappande tati e jenay bila be tedda pade be ko ardinobe lansana konté ciuli lamungu ben non hino tumbondirno e mojobere comité militaire du rassemblement national CMRN ko on dun non woni ko be manitori ciula go lamungu lansana konté fewro sécouture fejjini dum ko nyande noga e jeego marasi e de hitande 1984 bebe men tindie modu wodi ko be holli e jentotobe do elas mohammed samba en 84 fewro militaire ben jetti pouvoir on e juude RDA ça a été une grande joie pour nous fi hondum mo betay wawi wolude ko fala souci goto nangata goddo agent secret acci hay nene goto ma soussadu wolande gundo aray da huli taw biloy fewndo regime secteur on tuma mi do waw ma wiide hari goddo soussa wartade pade didi kesse fi tabe denoncer en tant que 5e colonne hay si tay woni ellaaji wadi e der regime mabbe on tabe yaltini en don enen gine e wata e jitude ella makko on koko sécurité o wonno ala kanka di fewndo makko baytuma o duumi ke laamu ko habbiti ke waccitata ha hande en hebali taw ko wiyete lando kon lagine do yiden fodde modim made julde bari lansana konte tarika makko on ko solidarité permanent no labi pos aden jul yirdo juldo yirdo leydi mundi menen fo me hebde galleji woko jetti laamu ande me de weltorimo haray ko yo alla yafo yo mo ka o wali don lambe men laami be fewndo ben alla be yarno en kafe pata be nado en kaso e jama gila no weltorimo hospital gouvernement leydi lagine ndi woni ko toni hito duki feli konguri di webiti ambassade de leydi états-unis ndi hikorbe ka leydi men lagine do ko fewti harayno transition o woni yarude non be ministre halfinade ko fewti nabi dal leydi lagine ndin e leydi janane den dun ko docteur morisanda kuyate woni ko holli don leydi lagine ndin ko kumfen hore mudum wana wa leydi états-unis ndin e der yewtere makko de ministre joki pudo ko fewti nabi dal leydi lagine ndin e leydi janane den wonno ko holli don jikku leydi amerik ndin wawetake jabede ko holli wonande ma tippude ko tawata ko leydi amerik ndin hino jogitori ka jakkirde no dartanade leydi mundi haray ko e onnone don kadi gouvernement leydi lagine ndin woni dartanade leydi mundi ko tawata non har himo moni fota ministre jo wonno ko holli don woni ko andini dun don o hewtini haray haaju on percentudo leydi amerik ndin hella ka leydi men lagine do fiyo sifito humpita haray horebe ben ka leede mabbe kambe be jabata kurede be woni wadde den ko andintini non e di konguri do lando leydi ndin hollay sondo o e sai hay goto tawdaado e gouvernement transition on wonata ko toni kollum fi tawdegol ko fewti de wote satide ka der leydi men do ko ngala dun do woni ko wonani men ko me hi haray dun don hino jindine hella ka weyo mana e di sitiji ha hewti ka reseaux sociaux ji wande ma leydi amerik ndin woni ko mandini lannode transition on dun do woni ko fokkintina awa non mi hollay do leydi amerik ndin si tawi hibe dartanade fi bantal leydi mabbe ndin menen kadi leydi lagine ndin haray ko non woni men dartorade ko fewti bantal amen gal dun do hino holli wasi leydi amerik ndin aynay woni leydi lagine ndin dun don non me wawata jabude ko andintini wurem nabi dal leydi lagine ndin e leydi états-unis ndin dun don hino e tarika kam ko tawata menen ha joni meden jokkiti e hore lawol newingol ko tawata goto kala wawa e teddinde di momon on ko din kongudi do woni ko rawnori ministre jo halfinado ko fewti nabi dal leydi lagine ndin e leydi janane den
Dr. Morisanda Kuyati. Umpital. Sen iwri edun do wana no mi baje ni rani on non ka tobbe hunorden o janjewle jowiyetedo elash alseni dala babari woni ko todda ardagol kenente hankiende alatire didi avril 2023 demo jobere fulbe e hali polar ka leedi men lagine do toddagol ben don non ko tawata dun do woni ko wadi halu lawil woni ko wadi balde seeda bawto elash usman fatako wattinede gal dental don fi haray toddagol ben do wonno ko mobindiri jamaaji heewdi hella kada kunde mabbe hikko dun kipe ka communuratoma bawto non be todde de woni ko be wadi yewti reji ko be mandine di ko ngudi do ko woni hulande anden ko wadugol golleji fi mobindirgol jemaaji leedi ndi tentini hare jemaaji din hella fuuta mi hollay do hay e goto tawdaado yo coordination national hali pular wonata ko acira baawo mi wada hito jemaaji din fu hara yo joni ndir juude wona hunde wotere mintu mi wawata wadde golleji din kono se jemaaji din jabi nantondiri hara muraari di wona ko yaari yeso ko du woni ko atti don hollude elage bari hara non to dagol ben don horebe ardagol de mo jobere fulbe hali pular jemaaji din fu wona ko tawti dun dom baye wurenge der yewtireji di wadi di haray e be nyakondo be amen gollabe o site africaguinee.com woni ko be holli hara jemaaji din hari tawta ko fewti denge bore don kono be todda be do kesu woni ko be holli be wada e golleji din fino jemaaji din fo nanu dira hay si tawi hari labe no andi si feji elage usman balde go kambe woni ko toddo to lonto to do kono be ndarayno be nanu dira hara gacce wonali ko yalti ko be beediti edi ko nguri do coordination national hali pular wonali ko sinjana fiyo goddo waaw hebude jawdi ko woni hulande den ko jemaaji din fo waaw no bidude wona hunde wotere waawen hebude bantal wona fiyo gacce yalti tun ko dun holli go to wonata ko acira baawo bay muradi heewri no habbi men immoto men daro men golla fino dun do waworane worde ko dun woni ko mandini don ben toddabe e lashi alseni dala babari umpital jo finiren kumpite men den hollugol kasaaji yawtude do ko humiti muradi haray sedi gangal dun don hino sukki fota hellaydi no keli men ko tawata non haray si sedama ko fewti ne ugol pay koy koy dun do wonay ko addi sattendeji fota e bengureji heewdi ko wannono woni ko men tindi e sonnaajo ko holli men ko yaay pay koy makko woni ko ari jatti bobo makko mardo dubi tati e juude makko fi ko burini en jentoto tigi o mo bobo mun jaba e juude mudum fammata jaraiba ma fi fi mun nini ko yaaye pay ko ngankore ni boba men ko fi sunni golmo mi sitni mi 2 semaine man 1 semaine betana nan boba be na biran mo bamba be na bi mo bamba mi yaane mo haato etti mo suudi mo yejo no baye makko be sedi ha mo jombino ben la kam be tigi tigi o be ala la jontude bobo o mi ala droit e bobo kunu yaaye bobo inilla tono mi faale tude boba 3 ans mar me yeyi haato fi haaluga be no be jonta lan boba min joni mi are ko police porta plainte mi yeto be en ne kene langa be no mi arga ko nyaworo je de watteno faale ngoti giti walla mi hetta boba umpital e der non haaju goton haray on tumirado ko fewti ndu muradu dun ko on sonnaajo yaay pay ko joma ko woni ko yewti labbini ndu muradu e jentoto mo min ko safia ko mi woni yaay bobo ko mi yahani mo mi tawi tan ko jaha en nene jaha e pati ma yahi mi tani hewti nini a nini mi ari si sun na bogol bobo o mi sunina mo kanyum yara en ekoto an modi makko be sedi di ina be sedi ko dubi jego o woni arde do joni mi yaha bobo mi adamo ko an kona tre ga ko keta ya mi woni hani muhammadallah e do ka in kadi sedebe na kambe di do tum mi tawi to jogi mo do ende in semen nyande o kan gemba de do ngo ko pati makko ara ndara mo ha woni faida first year talent ko de semen on to ma min nano yi wonde makanyun yara o jomba mano ko bay mi nani o jomba ma be dingira wi jombim on to ma ha woti biro an iwi bamba ka amen de ari kona tre ga bobo ngo ye bi du bi jego bobo on hino ka baba e mu baba makko no na be ka baba makko woni nene am min ari ga be yadi e makko Mpofu yeuti menhadi menfoti joni yo nena yade e bobo umpital Musi be heditibe men hande kadi ko redo kumpite wonno ko me yobani on me weltani ki on ko accitu don haajuji mon din hidon jenti men sitayi ko dum muyo o muyi en tindo e kadi disaaji wondi arde fifiroji kumpite go wassalam